Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, on calminama goto fof inde muɗum e yettode mum. Mi salmini kala ɓiɗɗo pullo ɗo woni eɗo mbawɗa wonde e dowle adunaru. So pullo salminima. Bandiraɓe, hanki kam vraiment ko yettere Allah, enen ɓiɓɓe fulɓe ɓe yo jettu Allah. Kala ɓiɗɗo pullo fori yettude Allah, sababu nde ngal ɗo jaɓɓal son excellence ngal yaɓɓi. Bandiraɓe, on gandi so pulaɗo mi on wodi ko Allah watta e ma, on weli metti weli goɗɗo metti goɗɗo ko Allah watta ɗum enen. Nden nyande mi waɗi ɗo video mbimi on vraiment taw neɗɗo o ko aɗo andi neɗɗo, min yi ande am jimi son excellence nde. Ta son excellence vraiment ɓay ko mbo yaha mbo andi ɓalejo yiɗa moƴƴere, te kala ko mbawɗa waɗande e gonɗon sengo ɓe mbatta reconnaître. Min ɓurɗo kam waw manam andirande son excellence ala. ɓaleɓe so tawi woni an ana yiɗi ɓe wallude yo na ɓe ɓanto, ɓe cikkata mataw an ko a kangaɗo walla ko a kulɗo reedu. ƴeewa tan mentalité ji baɗi noon. ɗum andi son excellence jawdi hen potako, mais so on ƴeewi e nder manam e gouvernement he postoji ɓurɗi wadde important ɗi ɗoyde mbo wonde d'abord président ala poste mbo wonama ɗon tan ko yettere Allah. Alaka haala jaha ha laamuɗa leydi ko yata duuɓi 12 bandiraɓe, hande kadi kala ko a heɓano ko yawti ko sikkani so aɗo heɓa ɗum. te kadi son excellence ko neɗɗo jogiiɗo ko ɓe mbiyata dignité, ko woni ndimangu. Handi neɗɗo tawa ala ndimangu, won geɗe kewɗe ino keɓama, toujours min haala ɗum, so ala ndimangu rek ɗum addata ɗum heɓama. mais tawi aɗo jogi ndimangu, ɗum es muy importante para una persona. Bueno, para ser humano, digamos, la dignidad. So neɗɗo ala ɗum tan toujours ɓe nanta mbiya somi anduno. Andu mawɓe fulɓe mbiyo tuma fof nanɗa mi anduno tawa boni, ko ɓen kam mani ɗum heɓi. mais son excellence ɓe jogi dignité. Ndimagu makko, ndimagu wono jumɓe ɓiɗɗo pullo ɗum ha hande doga e ƴiƴam makko. ɓay min mi ɓooyi yiide interviste aji son excellence, bo meeɗi ɗum haalo wi manam woodi yimɓe ɓe ganda affaire laamu, so ɓe keɓi laamu ɗum ino ɓura ko e maɓɓe. Hande kadi neɗɗo o sikka kanko ko waɗa hoore makko Allah ni, o wi kanko ɗum heɓatamo, ɓay kanko e andi holi gonɗo kanko, holto o ummi kadi. toujours ɗum mbiyatmi neɗɗo ina waɗi fayda ganda manam jogoɗa needi jinnaɗo, no waɗi fayda. enen wana e tubaɓe, donc vraiment min kam ko ɗum cikkunomi e mum. Mi fellitano 100%, mais min ko ɗum cikkunomi e son excellence. ɓay son excellence e andi ɓe yimɓe sowoɓe ɗo makki waɗ boy andi ko fulɓe ɓe mbiyata ko ɓe mbaɗama ko jolen lugani. so a joli bon ko ɓe gubba woynum, hay taw jiɗɗa yaltin hoorema a wawa yaltu. ɓen tigi yi'annoɓe ma yo a waɗɓe, ɓalejo waɗi noon. mais ko ɓuri fof hawnade ko sénégalais moƴƴani sanne. e mbawa heɓde président na Macky Sall ni wona ñane fo ñane ko kanko ƴattete kay yennete, kala ko waɗa ɓe mbi'a jakka ɗum, te ko yiɓe yo leydi ndi ɓanto bandiraɓe. vraiment ko ɗum addi son excellence yo hande kadi holko aɗa yiɗi wallude yimɓe jam,
neɗɗo fof heɓan hoore makko mais kamɓe ɓe jiɗa holko mbarananmi hoore an tampere min déjà mi heɓi ko keɓanmi ko donc vraiment son excellence vraiment min Soppulu arɗo vraiment boɗo weltanima eko mbaɗɗa ko ɗum woni démocratie boɗo weltanima jaɓɓal maga min Soppulu garɗo mina wondi e ma vraiment ya powtinoyoɗa jokka golleji ma ɓayi ko weli wallude ko neɗɗo ganduɗo nafoore ballal vraiment min Soppulu personnellement boɗo weltanima son excellence vraiment bravo chapeau à toi jërëjëf Salla Ngari Lamtoro